Hara mi heɓata ko rannami ɗo, wallahi, ŋabbini wa ko buy ngatte. Giwo jaaraama. Ɗay jam. Min dola ƴoogi ɗo beñi wa kono nga teddi mi faano ya rondan ɗo. Jono ko min faano ɗo yo rondo. Jono ko min faano ɗo yo rondo. Ngar ko ya rondo. On ndaari la moƴƴa wi ɗo min yo mi rondo. A deɗan suti mas min ya rondo. Ara wattal nan. On hetta kam gena alde. Giwo. On ndaari la moƴƴa, ndaari la moƴƴa to ko yo to mi rondo. Ara wattana, ara fillanaaki on nani. Ya. So ñiddi no feƴƴana on darnaaki. Ya. Ndaare no wayi ɗon to ñiddammi, hey. Ya, ko ena. On sarne sakkina. A jaaraama nene. Jam tun, ɗe jam. Jam tun. Mi yii ko feƴƴi ɗo kon. Ko ɗum de joomin yo rondan, ko ɗum ɗo woni de ndiggo rew ɗo fof ko yo rondan. Aduna jooni wulɓinike. Sifa juɓɓe ni no haaliran sifa ɗi. Jiwo woni mo nehaaki, o hiyana e hoore mum. Tabbe mi ronda on non. Wona. Jaaraama boobo an, Allah waɗu barke ma nan. Allahumma amin. Awa, la yuro ma ɓe nani. Awa, ɓe nani. Allah yetto e jam, jaaraama fota nan. Way seri, a neeɓani moƴƴa noon? Neeɓi noon ko yummiraaɓe wonno lan tampere ko laawol ɗo. Ane? Billahi. Ɗum waɗi ani ɗo, nange no noon ɓawlinde ma seeɗa ko, ndaari puuje ko ma wadde. Asa joom mum noon ngare noon ko galle ga. Ah, wallahi noon. Jooni nenan no yaltuno haa ɓe ara ɓe, ɗo ɓe defana en quoi. Ah, wala ko. Aɗa ko ɗum faala, saka ni hara en jombindirino. Ko min ɓuri ma hawde. Ndaari, alaa ko fusana ma ɗum. Ndaari. No hiɗu ma moƴƴa ndaari. Ay, ko sa, nene. Ko tampereji na. Wona ɗo, arana jogude bidon ɗin to. Bidon wonno mi jogude ay. Ene jam. Jam tun? Jaaraama jiwo. Naam, bi on jaaraama. Ɗay jam. Jam tun. Moɓɓe ɓe jam. Ko oɗo mon haalande fii mum. Oɗo mon haalande on fii mum. On faala jombugol. Oɗo? On faala jombugol. Si mi noddi mo hannde fii o ara hiiɗo. Ɓay on hiidaani gila mi haalno fii mum. Faala waɗa noon mi kisan noon nene. Biro. Mi hawji. Habbi bo wurano. Si mi wolni ma ɗo goɗɗum a jaɓay. Nene. Haa hannde on haalana ko mi sali. Haa hannde on haalana ko mi sali. Yiɗi jombugol debbo. Mo respectala. O way nene. A yiɗi jombugol debbo adda mo ka galle ɗo piyo wala. Yo, subhanallah, mi jaɓata ɗum hay gooto. Mi piyata on. A yiɗi debbo, jombugol debbo waɗano wala poson ka ñiiri mi ñaama. Biro. Nene. Allah ɗum ɗo haalde ɗo. Awa ngal dewgal ɗo. Mi tawaaka few. Mi tawaaka. Lando. Kono waɗi. Lando mo, mo anndi. Lande mo, lando mo ko waɗi ko. Habi. Lando mo ko waɗi ko. Habi. Mi faami ko ɓeɗo na haalde fii mum naane ɗo. Ko min tigi, ko min tigi. No, accita. Mais c'est que min ko, c'est que min ya yiɗi mi. Ko min tigi. Accita. Billahi miɗo yiɗu ma. No. Ay, ana, ay, no, no, no. Ɗon e Allah. Oh, no, hakkunde ma e ɓiɗɗo am, o yiyata to fata. Biro, ko waɗi e lan ɗum fii Allah? Biro. Oh, ɗum an haɓana mi soka bobo rannu nga. Oɗo yiɗa jombugo ko warra kawa. Biro, billahi mi warata o. Oye, mi warata. A warela. Ya kono ɗo nan ko moƴƴon ko mone. Hey, hari mi Mo moni. Mari yaha ka mon na. Mo u. Mene men, men. Kara Allah yiɗi o ɓiɗɗo mo. Owe. Owe. Hari ko ɗum wiɗo. Mo u, mo u. Joni mi yehi. Mo u, mo u. Ewa, mi nastani an. Biro, ndaara mi yiɗi o ɓiɗɗo mo. Ɗum woni sukkude ko ɗum ko, ɗum ko ko woni wadde ɗon moƴƴa. Fuɗɗa few, moko ba ko teddinte, respecte. Ɗum ko kunji watta ɗo, mene mi waɗinno ɗum. Kanko mandi, ko ɗum mi wanno ha kara mi heɓi, hari mi sontino ka suudu nena si mi heɓi dewgal. O hette no. Ɓay ko debbo, ko yahi on. No.